ɓernde mum koto ɓernde mum to Allah jotondiri e tago Allah jotondiri e tago koto ɓerde to ko noon Allah waɗi ko noon Allah waɗi ɓernde ma nde ƴettude kutoroɗa ɗum hakkunde ma e Allah faggoroɗa ɗum moƴƴere ñagoroɗa ɗum moƴƴere ndewira ɗum Allah mawninira ɗum Allah jiɗira ɗum Allah gonɗinira ɗum nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam gonɗinira ɗum moƴƴuɓe Allah ɓe ɗum fof ko ɓernde nde tan so tawi a gayni e ɗum kutoroɗa ɗum e haajiji ma aduna dagiɗi ko dagaki ko gacca ɗum ɗon to anniya maɗa heddono Allah waddata e maɗa o wi heddono Allah waddata e maɗa neɗɗo jotondirta koye Allah mo jotondirta e Allah on yiyata moƴƴereji Allah ɗi ko tampereji tagore Allah ko ɗum tan o yiyata wonno gollodirani e Allah tinnoɗen gollodirani e Allah oɗo batu ko batu mawɓe meɗen jeydum ahlullahi en mbaadi kuccitgol maɓɓe e Allah ɓe mbaadi jettugol maɓɓe e Allah ɓe mbaadi gandal ngal ina andina ɓe holno nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woniri yettode Allah holno darori ko ɗum muuyo ngo Allah yettiri hoore mum holno darori omo lomti ko Allah jogorno tagde fof omo yettira ɗum Allah ndin ɗon mbaadi woni batu o enen ko barkinorade ɗum tan ko heddi ko ko ruttanade Allah e dendagal dille men e degre men sabu ko ɗum tan yettoto Allah ko iwi e ɓerde men ina fayto Allah ko ɗum tan yettoto Allah so faari toon ko dartude ko ngol dartugol yettoto Allah so faari toon ko moolade ko ngol moolagol yettoto Allah duttonoɗen Allah duttoɗen faade e Allah e ɓerɗe meɗen gitten hen dendagal tuundi ndi yadata e ɗum tuundi añde juulɗo tuundi añande juulɗo tuundi haasidade juulɗo tuundi tuumde juulɗo ko moƴƴani tuundi toonude juulɗo tuundi tooñde juulɗo tuundi takkude juulɗo ko moƴƴani tuundi tukkude juulɗo bonande jina ɗiɗo tuundiji fof ɗi jaɗata e ɓerde faade e Allah ɗi tongat ɗum ga Allah ko ma piɗɗa ɗum fof ɓernde nde heɓo heblo fiɗɗo e ɗum laaɓa nde huccita e hadara Allah ɗum noon ko rokkata ɗum ko laawol tijaniya ko heen ha jotondirde e moƴƴuɓe ko heen ɗum ina rokka ɗum ya andu juuluma an tan e wirduma an tan e sadakeji ma an tan e janngugol ma alqur'ana an tan wawa ɓoccidde may ɗum sabu ɗum ɗum hoɗi e maɗo ɗum jeeya koye ma hoɗi e ma koɗo fittanuma woni e maɗo ko ɗon ɗum hoɗi e ma ɗum ɗon noon ko hakkunde joolotoɗo e maayo emo yoolaki
komo yoolaaki waawi heɓɓitaade joolotoɗo o wi komo yoolaaki waawi heɓɓitaade joolotoɗo wonaa joolotoɗo no makko wonaa joolotoɗo no makko ni ɓeen waliyaaɓe Allah ɓeen waliyaaɓe Allah ɓeen moƴƴuɓe ɓe Allah laɓɓini e ɗum ɓe Allah laɓɓini e ɗum ko ɓeen jiitondirta ko ɓeen yiitondirta kamɓe ɓe njoolaaki ɓe tawma e wuufa wukka ɓe nannga e junngo ma ɓe mballuma haa ngiwa e ɗeɗo geɗe yo Allah yiitondir en e maɓɓe en e maɓɓe bijahi nabil Mustafa wa ashaabihi barakati cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu haalirte ceerno wi haalirte ko haa mbaɗa ɗum e yeeso ma ewa nganniyoɗa e barke ceerno ma cheikhana Ahmad Tijani e seerenɓe maɗa wonɓe hakkude maɗa e makko nde Allah fiɗɗata ɗum ga maɗa ɗin jikkuji fof beele jo aɗa laaɓa dewe ma Allah jetto hadara Allah duwawuji ma jetto hadara Allah bennalema jetto hadara Allah moolagol maɗa jetto hadara Allah yo Allah waɗan en noon bijahi nabi Mustafa wa ashaabihi barakati cheikhina Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu barkeji seerenɓe men e seerenɓe mumen barkeji maɓɓe barkeji golle maɓɓe neɗɗo ceerno wi neɗɗo huutorto haqqille mum neɗɗo huutorto haqqille mum haqqille ko huunde mawnde to Allah Allah tottima ɗum ya faltoro ɗum geɗe o wi faltoro ɗum geɗe ɗum ko geɗe aduna tan ewa hay e geɗe laakhara ne kono ɓernde nde ko kayre faltantoma ko Allah e ko wona Allah ko kayre waawi ɗum kayre ne heɓirta ɗum ko min nuuri taqwallahi koye annora kulol Allah koye annora kulol Allah neɗɗo so ala annora kulol Allah wawata faltade ko weli Allah e ko welani Allah wawata faltade ɗum o andata tan koko welimo e ko weli fittanu makko kono ko weli Allah ko o andata ɗum ari e deftere Allah يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا أنكلي الله يجعل لكم الله ودنا فرقانا شيرندل من نور التقوى كوي النور كل الله دارو إن فلتنو كولي الله كولاني الله ko Allah yidi e ko Allah yida yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum dum koy nuru taqwa neɗɗo so hulani Allah yitata moƴƴere Allah to hoore makko ɗo o ala ko mo yitira ɗum ko ɓernde nde fonno wonde to nde ala kulol Allah ko neɗɗo dariɗo e niɓɓere ala torso ala lampa on yiyata yeeso mum kono ko nuru taqwallahi annora kulol Allah ko yomnantoma ha jiya pergitte celaɗum jolloɓɓe celaɗum ko gañata celaɗum ko yuwata celaɗum ko faddoto celaɗum ndewa lawol poccingol ɗum ko min nuuri taqwa o ɗum heɓoto ko min nuuri taqwa on annora noon ko ma ballitoroɗa moƴƴuɓe nde keɓa ɗum
ɗum waɗi en almuɓe cheikhna ko ɗum waɗi en almuɓe cheikhna ahmad tidiane radiallahu anhu waɗi en almuɓe cheikhna ko ɗum waɗi en almuɓe cheikhna ahmad tidiane radiallahu anhu yettode wodani allah ceerno yettode woɗani allah enen leydi ɓundu o enen leydi ɓundu eɗen katojine ɗum eɗen katojine ɗum waktu fof Allah addino ceerno Allah addino ceerno radiallahu anhu nelimo e leydi he o nelimo e leydi he omo rewa ɗo kono ko nuuru makko kono ko annora makko rewata ɗo ina yaha ina kuuji keewɗi kono tawde nuuru makko na rewa ɗo kono tawde woni nuuru makko ene rewa ɗo o ari ha ayni maadi caggal sewuji o waɗi ɗon fitirla makko lampa to ayni maadi ɗo ko kanko woni ɗon o darni ɗon mo ina lomtomo beele leydi ndi ina naftoro ɗum kono noon neɗɗo wawa wadde ko Allah waɗani kan fitirla ceerno woni ceerno alhaji ahmadu en nanirimo o wi en nanirimo kadi ko koolaɗo ko nunɗuɗo ko neɗɗo Allah en nani omo wiya duuɓi capantati ceerno na rewa ɗo ina du'o Allah na jaɓa kono koko yowa jippaki so wona ñande oɗo maccuɗo Allah wona ñande ceerno men oɗo Allah addi ɗum ɗon leydi ndi e nder leydi ndi nde duwa o yetti jippi ɗum fotani teskede ɗum fotani teskede yimɓe fotani teskade ɗum walla en tuumat alhaji ahmadou haalde ko wona gonga en nden tumani o wi ala en nden tumani mo ngol konngol ina foti teskede ko waɗi duuɓi capantati waliyaɓe ene ndu'o ina jaɓe ina yowi haande yonti yo ɗum jippo gonɗo sababu o yo ɗum jippo tawde wi noon ko on wi noon no foti teskede ndeke noon ko waɗete ɗo ko nelal Allah e neldal Allah e golle Allah mo waawi fof yanta heen mo waawa yantina ko ɗum jahojum hoore mum miɗon foti ngannumi heen ɗum tan woni ko ceerno wi anndi heen ɗum hunde ko Allah ko jiida e ko aduna o wiya anndu ko Allah ko jiida e ko aduna ala ko aduna jeyi tewjen ɗo kaalen ɗo mbaɗiren ni mbaɗen ɗo nodden ɗo pooɗen ɗo duncen ɗo ko aduna jeyi ko Allah ko wona ɗum yahata ko o ɗum yahata ko haaji muɗum yo Allah won ballo wima noon yo Allah won ballo yettode wodani Allah nde fillo ɗum omo fillo ɗum kala nde jiiɗa goto men ne jooɗi ɗo jooɗini ɗo ceerno ahmad tidiane ceerno ene woni e nder ceerno meɗen kala ko ceerno men haali ɗo kamɓe ndendi ngol konngol kala ko golli ɗo kamɓe ndendi golle ɗe ko noon tan wayi to woni to kala ko waɗi toon minen mbaɗi kamɓe mbaddi ɗum toon ɗum alay sago maɓɓe somi yiɗi to ceerno men yiɗi ko noon somi yiɗa ko noon so yiɗi to ceerno yiɗi ko noon so yiɗa ko noon so yimɓe jiɗi ko noon so yimɓe jiɗa ko noon Allah waɗi waɗi jokken haaju meɗen haɗo Allah haanni fof Allah adda woɓɓe ko noon ceerno wino mo haalde ceerno aliyu oymo aliyu nde ɗo hunde teram ɓam gonno hen golli hen ha jeehi minne mi ari miɗa golla hen ha mi yaha onon ne garon gollon hen jaron hen ñaam jaron hen nano noon o winomo yettode noon woɗani Allah
ala e leyɗele ɗe hande ala e leyɗele ɗe hande wona waɗeɓe wona waɗeɓe wona wona ɓaleɓe so wona dental so wona dental ngal no jiiruɗa no jiiruɗa ɗo ni ina toon e ndi ndiɗo mbaadi ɗannotoɓe men ɗannotoɓe men ɓe ɓe gandiri noon e nder laddeji ɗi ene gandi men e laddeji ene gandiri noon e nder laddeji ɗi accani nokku so wona sa yeehi ni tawrataɓe toon e mbaadi gootiri mbaadi gootiri ɗum ceerno wi ɗum woni jaron hen ñaamo jaron hen ɗum woni jaron hen ñaamo jaron hen nano yettode wodani Allah yettode wodani Allah yo Allah won ballo yo Allah won ballo Allah timmin anni yo Allah timmin anni Allah yettin faanare yo Allah yettin faanare yo Allah humtu haaju aduna e laakhara Allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam الحمد لله رب العالمين ko ɗum tan nde lewɗen caggal maɓɓe ko ɗum tan tottirɗen ɓe gini meɗen ko hoolade ɓe hakkunde meɗen e Allah en jiirani ɓe en nanirani ɓe ko wona Allah ɗum nde woni hoolare nde ha ñalawma noon ceerno wi ha ñalawma hande noon oɗo koye on ahdi gonɗen ha ñalawma hande en ceertani e on ɗon ahdi eɗen jiiloro ɗum Allah ken almuɓɓe cheikhana Ahmada Tidiani ko on gonɗen almuɓɓe makko wona ceerno hay goto ala mo ina wona ceerno ngol ɗo laawol ko wona cheikhana Ahmada Tidiani goɗɗo fof ko ceernagal makko ngal wutte mum o ɓornuma ya gollanmo e almuɓɓe makko wondude e omo darma omo jiimi e ma omo heɗima omo wondi e ma omo teskima omo teskodima e maɓɓe sa tawi aɗa refti laawol omo wondi e ma sa seli laawol almuɓɓe ko almuɓɓe makko o rendina ɓe o tottaɓe mo selata laawol noon tan wayata aha yettode wodani Allah ceerno mi yettode wodani Allah oɗo batu ko batu jettugol Allah jettugol Allah noon kañum woni lasli dewe Allah fof dendagal dewe Allah fof no foti ala hen ko iwe jaati Allah ina rutto toon ko wona jettugol Allah abbiti ɗum tan ko gidgol ko kañum woni lasli jettugol ngol ko kamɓe anduɓe ɓe aywa ko haa'ul hubbi ɓe mbiyata haa'u gidgol ɗum rendi e haa'ul hamdi e haa'ul hifdi e haa'ul hikmati ɗum ɗo rendi woni joogdu arwaniru e sifa jettugol Allah tawti ɗum memul ilmi dalul iradati wona hamdu woni yettode ɗum woni jaatinelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam dendagal ko Allah tagno e makko ɗum ɗo ko jaati muɗum oɗo hamdu ko jaati wonande zarratul wujudi fof hay abbere leydi so serindima ko oɗo hamdu berem refol lekki so serindima ko oɗo hamdu kuɗol e kuɗi so serindima ko oɗo hamdu hunde fof ko serindi kañum woni oɗo hamdu ngol jettugol noon ko ngol woni lasli dewe Allah ɗe fof ko ngol woni oɗo batu holno jettirta Allah holno gondirta e ne'maji Allah ɗi garɗi ina tindinma e moƴƴere Allah holno koddirta e majji holno jiirata ɗi
holno ƴettirta ɗum holno duttirta ɗum faade e Allah ɗum woni sifa alhamdu wa shukru oɗo sifa noon ko ahlullahi en gandi ɗum kamɓe tan gandi ɗum kamɓe mbawi tottude ɗum eɗen jiiloɓe ceerno wi eɗen jiiloɓe eɗen jiitaɓe eɗen jiitodira e maɓɓe eɗen jiitina en ngol lawol eɗen ndewa hen meɗen eɗen jetto hadara Allah ɗum woni jeytagol meɗen e maɓɓe dental ngal noon ceerno wi dental ngal noon Allah rokkingal ha ñalawma hande siratan mustaqiman faade e hadra Allah ina Allah rokkiɓene kadi ɗowoɓe hisɓe e oɗo aduna ina paye e Allah ko ɓen kawruɗen tinnoɗen gonen caggal maɓɓe tinnoɗen yimtinen ɓe tinnoɗen keddoɗen e hadiji maɓɓe tinnoɗen jetten jikkuji maɓɓe ɗi ko jikkuji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɗin ɗon jikkuji natirte hadara Allah mo ala ɗin jikkuji yettata ko hadara Allah e ko woni dow ɗin jikkuji ko jikkuji makko sallallahu alayhi wa sallam ko mantira hen ko koko bashariya ko tan ina heddi toon ko heewi temedde ina heddi toon e leƴƴi jikkuji moƴƴi ɗen ɗon temedde hayso tawi ko jikku gooto paamɗa hen ganduɗa hen jikkoriɗa ɗum ko woni gandal e jikku he ko woni laaɓal e jikku he ko woni nunɗal e jikku he ɗum ma rokke gandal ngal ma rokke firdude aya alqur'ana goto jeece capanɗe jeeɗiɗi tawa ko aya goto alqur'ana jeece capanɗe jeeɗiɗi sa yawti ɗon ma dañ e fahamu aya alqur'ana goto alqur'ana no wurno aya fof firda ɗum oɗo aya tawa ina gonɗi wona ko eɓɓa tawa kadi ina faama ina faamni sa haali ɗum hay goto yeddatama ɗin ɗon jikkuji eɗen ñaagui Allah nde Allah humpitta en ɗum bijahi nabi Mustafa wa ashabihi amma jewitiɗi hen e bashariya ɗum ko jikkuji kalateɗi ɗi tan laaɓana Allah hakkunde ma e Allah laaɓana Allah hakkunde ma e jiyaɓe Allah gonana Allah maccuɗo gonana Allah giɗo gonana Allah mawninowo teddinowo e dendagal ko askitina e makko ko wiyete khalqullahi ko wiyete ahlullahi ko wiyete qawlullahi ko wiyete amrullahi ko wiyete mahabbatullahi ko wiyete rasulullahi tawa ɗum ɗo aɗa jogiti ɗum aɗa laaɓani ɗum aɗa mawninira ɗum kadi Allah sa dañi ɗum jokku haajuma paɗa mayde an ko jañde moƴƴere tawata to Allah haaji ashabu rasulillah ko ngol lawol ndewno ina ndewi caggal nelaɗo Allah ashabu cheikhina ko ngol lawol ndewno ngolne kadi ɓe ndewni en tinnoɗen moƴƴinen jikkuji ɗi jikkuji gondigu ittu fenande e ɗemgal ma ittu fenande e ɗemgal ma ittu fenande e ɓernde ma ittu fenande e ɓernde ma
hay so tawi koye dow hoore o wi hay so tawi koye dow hoore ma añ fenaande tan wota jaɓ suɗorade fenaande sabu hersude foolede sabu hersude waawede sabu hersude monede cuɗorɗa fenaande kala ko rokkuma e teddugal hoynoyte ko ɓuri ɗum kala ko fenaande rokkuma e teddugal ma hoyne ko ɓuri ɗum kala ko fenaani rokkuma e jawdi ma wasne ko ɓuri ɗum kala ko fenaani rokkuma e jaahu daraja ma famɗine ustuma ko ɓuri ɗum ittu fenaande e ma tan melew e ɓernde ma e ɗemgal ma e golle ma sa itti fenaande ha laaɓi joguito laaɓodirde e julɓe an hoorema laaɓodir e julɓe laaɓodir e maɓɓe wata askine e makko wata askitine julɗo ka anda wata fawmo ka laaɓaka wata tuumo wata toñmo wata tonumo wata tuumo wata takkumo wata tukkumo wata taƴomo wata ɗurtomo wata ɗurnomo wata taƴodir e makko wata hasidomo haqqema e makko haqqe maɗa e makko sa wawi jaafoɗa haqqe makko e maɗa tottuma ha timma wona julɗo kono noon oɗo aduna kala ko kalɗa to yamirore Allah wiyete ko wawetake ɗum ko hay goto wawata ɗum an tan a wawata ɗum yo hay goto wawa on kam wawata ala neɗɗo kay ala ko wawi neɗɗo kay ala ko o wawi tawde ko kanko tan ala ko ronki so tawi ko kanko e Allah gondi neɗɗo ko noon neɗɗo ko noon tawi kanko tan kay ala ko wawi tawi ko kanko tan kay ala ko wawi somo wondi noon e Allah omo yamirore Allah on ala ko ronki yo Allah won ballo bijahi nabi Mustafa wa ashabihi bi barakati sheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu kaɗo haala eɗen jooɗi e nder nde ɗo ladde eɗen kalda ɗum eɗen tongori haaldude ɗum ma wood goɗɗo kañum tawaka ɗum famani ɗum ma wood goɗɗo ina faami ɗum kono tawaka famata ko haalete ɗo ko ya andu noon ko haalete ɗo ko haalannoɓe yawtuɓe ɓe ko ɗo kaalanno ko ni kaaliranno haaloɓe yawtuɓe ɓe fof gila e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha yetti cheikhna Ahmad Tijani ha yetti cheikhna Umar radiyallahu anhu ha yetti seereɓe men ɓe ko ɗo ɓe kaalanno ko ɗum ɗone ɓe kaalanno ko yimɓe ne ɓe kaldanno ko kaaɗo jaati ɓe kaalanno goɗɗum ala حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعد رسول إبراهيم ونحن من دين النبي الله يوسف wonande o yehi ne ɓe mbi Allah nelata goɗɗo o yi nabiyullahi Yusuf ne wonno ɗo yimɓe ɓe mbi tawde o yehi hankkandi Allah wonta nel goɗɗo caggal makko annabillahi Musa ari annabillahi Isa ari annabillahi Muhammadu ari sallallahu alayhi wa sallam ɓeɗo fof ngari caggal makko o aduna kay oɗo aduna kay so ala kaalowo leydi asman ndi taggete lawol gotol taggete tan aha
الله ونبلو ceerno yo Allah won ballo بجاه نبي المصطفى بجاه نبي المصطفى واصحابه ببركه شيخنا احمد التجاني رضي الله تعالى عنه اللهم صل على رسول الله تعالى ko dañde tan ɓeydade to bange Allah ko dañde tan ɓeydade to bange Allah ɗum ina rokkuma ustade to bange aduna ɗum ina rokkuma ustade to bange aduna bange ɓeydade to aduna bange ɓeydade to aduna ɗum ina rokkuma ustade to bange Allah ɗum ina rokkuma ustade to bange Allah nde wonno noon ko noon nde wonno noon ko noon neɗɗo tagira ko ɓeydede ustede neɗɗo noon tagira ko ɓeydede ustede ɗum waɗi oɗo batu ko ha jangina en ɗo neɗɗo rewata ha wona ɓeydotoɗo to bange Allah ngol laawol ko ngol laawol baɗɗo laabi kewɗi kono garwaniwol jaangol ngol ko teskade giɗgol maɗa e Allah kala ko mbaɗata tawa mbaɗirɗa ɗum ko yidde Allah kala ko goppata goppirta ɗum ko yidde Allah ndiɗo mbaadi ndi jiida e dakmitorade yankinade ma dakmitorade mawnikinade ma dakmitorade alɗude ma dakmitorade folde jiida ɗum ina heɓo tawa ndi mbaadi heɓaki ndiɗo mbaadi ndi heɓorto tan ko nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kanko tan andi laawol mum ko kanko nela e ɗum e nder ko nela ko omo nela e ɗum mbaadi giɗgol Allah ɗum jeyi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah soɗon jiɗi yidde Allah koma Allah yiɗa on ne jiɗon Allah soɗon jiɗi yidde Allah koma Allah yiɗa on nde dañon yidde Allah on dañata Allah yiɗa on so wona jiɗon nelaɗo Allah so wona gabboɗon nelaɗo Allah tawa ko yamirore Allah ɗum woni fattabi'uni yuhibbukumullah Allah yiɗa on sa'a dañan wawde yidde Allah aya qarinatu makko o on kam haali ha laaɓi fa sawfa yati Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu ay ɗo kam on haali ha laaɓi koma Allah yiɗa ɓe giɗgol Allah ngol yetto jaatiji maɓɓe ruhuji maɓɓe ɓerɗe maɓɓe ɓe mbawa yidde Allah ngol giɗgol Allah so ɓe keɓani ɗum ɓe dañata yidde Allah ngol giɗgol Allah noon keɓetengol ɓe daña yidde Allah waɗa koye nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗi ceerno no wiya oɗo haa'ul hubbi ha giɗgol Allah oɗo ha koye oɗo ha o mana heeɓi to nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko giɗgol Allah awalan to arwande makko ko giɗgol Allah ko ngurdam Allah yankejam wiyetake ko ngurdam Allah ko giɗgol Allah ko ngurdam Allah yankejam woni ha'ul hayati ko ha'ul hifzi ko giɗgol ko ndenka Allah yankejam ko hikma alliyankejo ɗeɗo geɗe woni zatu makko
tafasiluji ɗeɗo geɗe ceerno wi tafasiluji ɗeɗo geɗe لا يعلمه إلا العلماء بالله لا يعلمه إلا العلماء بالله كو أندر بي الله تان غاندي كو أندر بي الله بي تان غاندي تشيرو دال ديرو جيدل no goniri kono fo ne jaati makko kono fo ene jaati makko sallallahu alayhi wa sallam iden kala hen tan haul hikmati o eden kala hen tan haul hikmati o do haul hikmati haul hikmati mo jiata o do woni hayatul kawni kulli o do woni hayatul kawni kulliha tagore nde fof jiruda dum jiruɗa ɗum ni oɗo ha mo hikma o oɗo woni lawhil mahfuz kanko woni lawhul isbat kanko woni lawhul isbat kanko woni lawhul mahwi ko lawhul mahwi ko lawhul mahwi woni mbeelu lawhul isbat khitabu muɗum ko khitabul mashi'ati kala ko wirti ɗon waylotako firtotako abadan abadi amma ha lawhi alwahul mahwi alwahul mahwi ɗum khitabu mum ko khitabul hikmati ɗum khitabu mum ko khitabul hikmati ina jaɓa wayani hande wayani jango jibine ko ina famɗi mawna ha mawna ha naywa daña hande wasa jango sella hande ñawa jango majja hande ande jango ɗum ɗo wiyete hikma ko wira hikma koko jolata hen ko ɗum ko muuyo Allah ko muuyo Allah haul hikmati في علم الله في ميم العلم حاء الحكمة في دال الإرادة ونحمد حاء الحفظ في ميم العلم حاء الحفظ في دال الإرادة ونحمد كوني دندانغال سرروجي غوندي أودو حاء ɗum noon tagore nde tagi e ɗum koye ɗum ɗo koye dow ɗum ɗon noon tagore nde tagi ko hen nange fuɗata ɓe mutanta ɓe ko hen lewru daroto ko hen lewru mayata ɓe mayanta ɓe ko hen hendu immoto ko hen hendu jofata ɓe hendu jofanta ɓe ko hen toɓo toɓata ɗum ɗo ko fof koye haul ɗum woni حقيقة المحمدية كدو فوف جيا ثم Ceerno wi oɗo haul hubbi ko kanko ari woni alquran kanko ari woni nelaɗo Allah kanko ari woni oɗo diine holko woni ko soñete e ɗum holko woni holi fa'ida kaɗo haala annanowo ɗum o fa'ida kaɗo haala ha mbawa to ha tan mbawa teskade yinnade Allah e ko mbaɗata ko ina toon Allah yinma ha mbawa yinnade Allah e ko goppata ko ina toon Allah yidma dendagal ko mbaɗata taw mbaɗirɗa ɗum ko yinnade an mbaɗirɗa ɗum tan ko yinnade Allah yidde Allah e yinnade Allah kala ko goppata tawi ko goppirta ɗum an ko goppirta ɗum ko yinnade Allah e yidde Allah jiida daña hen baraji natoya aljanna jiida e ɗum ɗum yahata ko haaju mum jiiday ko haalete nde haalete haala aljanna koma Allah haale taw neɗɗo so dañani Allah yiɗani Allah gollirani Allah woppirani Allah on haalantake aljanna ko sa dañi ɗum ɗo ha gasi o nuqta nder toɓɓere
toɓɓitima e ɓernde ma toɓɓitima e ɓernde ma hankadi ka juulɗo hankadi ka juulɗo saɗa juula aɗa yinnoro ɗum Allah aɗa darta guidgol Allah saɗa hoora aɗa yinnoro ɗum Allah aɗa darta guidgol Allah saɗa sakko aɗa yinnoro ɗum Allah aɗa darta guidgol Allah saɗa aska aɗa yinnoro ɗum Allah aɗa darta guidgol Allah saɗa jokka enɗam aɗa yinnoro ɗum Allah aɗa darta guidgol Allah wona an a dañi toɓɓere asliyankore nde nden soɗo heeɓima hankadi toɓɓe keddiɗe ɗe fof dartude baraji hankadi newoto dartude baraji hankadi ɗum newoto baraji e Allah jiida aljanna e Allah jiida jidde dadde jeygol e Allah jiida dañde gandal e dañde Allah jiida dañde jawdi e dañde Allah jiida koma daña Allah toɓɓere nde sella nde jahana ko heddi ko so wona ɗum a wuurat ka majjuɗo a mayat ka majjuɗo neɗɗo so wuuri ina majji maayi ina majji Allah andi alhaali mum kono jorto ala yo Allah won ballo ɗum oɗo nokta ko ɗum nafata toɓɓere ɗum ɗo woni kone nafata ko ha gartiren guidgol Allah en kaalino hanki o ceerno wi haalanino en hanki ewa ko ñalawma hanki wonno en kaalino en kaali bato tisbar hanki o ngol ɗo guidgol yettode wodani Allah ɗum ko haala men tan haala ceerno tinni ɗum yo Allah rokko yidde Allah e nelaɗo muɗum Allah rokko yidde alqur'ana Allah rokko yidde farillaji ɗi fof julde farilla mum asakal farilla mum korka farilla mum hajju farilla mum e sadak e janngude alqur'ana julde nelaɗo Allah fof yo Allah rokku en ɗum e sifa guidgol yidde Allah e yinnade Allah allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko en majjuɓe ko en wasɓe nde wonno ko noon mbaɗen en ndendi e nde ɗo ladde eɗen jooɗi eɗen kaala ɗiɗo haalaluji si en mbiyama ken haangaɓe haalɓe ɗum ɓe kaali gonga en mbiyama ken ƴoƴɓe haalɓe ɗum ɓe kaali gonga ƴoyre ko yitude Allah ƴoyre ko yitude Allah kaadi ko woppude haaju mum woppa nayi mum woppa golle mum woppa ɗannule mum woppa sukaaɓe mum jooɗo e ladde ene ŋaaɓi huno ɗum woni kaadi Baro jangoɓe alqur'ana ɓe